السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان توحيد كلام دفتي هذا كبر دفتي في تندر جلدين باتي جلد إن جاء في الدكار تروك ويبرد مهارة مدام قلبه وان جعلنا كجبتي ركود جبتي على سوناكم ولا نمدو ولا يب ولا بيت ولا جنار ولا جب ولا مورين أروان دمك على فطور وطن دمك على جسد سيكتو بما ويسال تجري سيفمك ميجتو بما وفي سال فياكمك ميجتو بتسكتو كما لمك كن بما وفي جال تجري جاجمك هاي هو لبكوين تاكو يجندلمك سونا خدكو هاي دنكي مك إنه الأسمان وجيليتكو تيرين أسمان إليك تيدان وكمبويتو مول gandu kumpitiro peujo bao nano jio todo mauro if the one Allah subhanahu wa ta'ala ina wale do daiki mumkin tukiki ina wale he jaatu ina wale kano ina wale he gandan omatagina dotai an tukitanu miyawtan sadu umuri Allah na bedado mumdan haybem lekon ala sama sunata man wana gabbe to derni bele wana koichi wana koyo ala he ko sonata wayne deftor to Allah to la mo bote do daiki o mo hoyinde elamu mujugi inde gurde modde sifaji gurbi to o mera seetude hay sifa goto sifaji mo o mera ni kadi seetude hay inde wodere inde ma o burinde sifaji mo wonataga walla inde mo ko ngara puddani o ma haalde Musa haala makko ko ganduɗa ko sifa jaadi ma kawana tago e nder tagore makko o feeñan haare nde wonti sonni Allah e mangu mo e fidde wonde Qur'ana ko haala Allah kawana taga saka kamay kawana ta sifa ko taga saka wonata o السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمر كورك عندي نور كورك كورك الله ريان كاد ودي تويو جريت أكل كلا بير الفجر هامتنا كانوا ويدوس كنا يبالي دوس الإسلام سردية دي كورك سردية دي بتقول كتبي تدل كله دوم تبي تكفيش تقول من ولا يمكن يا هم تقول بيرو كفامتا ولا يا ولا بالي شبانتك so God peki wataki eti peho de sona so pimona ni yodio kono kam ko jido ka bino watti so ko mari de tagai wata sona de ko dak nan tam tati nundu wala jotna de kongol be di no ko chalna de alma hawli amadli ande duka hunde jago duro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh lamar yaari dowru ene jogii leydi ndi toɗɗaade e nder sunna ene jeyaa heen woɗɗude yimɓe so tawii ko ladde tan rentaare to henndu ardat jooɗaare deɓɓiɗe haa gasde rentaare nokkuuji cohrateeɗi ko wayno tufde dow laawol e lappi jawdi jahoori yo rento kadi huccide walla rumtaade qibla tawde wonaa e nokku keblaaɗo en yiɗaa waɗde suuraare waasde nawde toon ko waɗi innde Allah waasde hebbinde jejjitaade e janngude ko haalaa heen ko hono wiide allahumma inni a'uuzu bika min al-khubuthi wal haba'is mbiɗa mawla ma aan Allah e ɗi seyɗeneeji coɓɗi ɗi dewi e gori fof ɗum ɗo ko sowmanaaka heblorde so yaltii o wi alhamdulillahi allazi adhaba anil azha wa afaani jettoode ɗe ngoodani ko Allah gittuɗe ɗam ko lorano ko hesɗini en yiɗaa joomum ɓura jewtonaade koyngal mum nanal heblude pewtorde ndiyam walla ko momtorte hari duniyaade soko ndiyam en yiɗaa lisaade hari laɓɓinaade e renndinde kaaƴe ndiyam e naatinde heblorde nanal yettere ñaamam tawii koye nokku keblaaɗo en yiɗaa laɓsinaade wondude e biɗgol e piɗɗugol ngol fahitaade e ottude seeɗa seeɗa haa ko woni heen ko yaltide en yiɗaa tañoraade huunde laaɓde laɓɓinoone nde walaa hormaade walla ñaamateen walla gaañoode soko masiidu maniyu fiiriidu ƴiiƴam besi e taare debbo e caf e ngel ko ma ndiyam tan